ardiɗo hukuma ngan farfesa Mahmoud Yakub o suɗiti non Kenya jumɓare yake nde o haldanno e komitiru kawtal hore majalisa didaɗi lesdi Nigeria ngam hokkugo rahotowol no kisal cede hitande ujune 2024 bare ha hukuma INEC. Iga aran ardiɗo hukuma ngan wi naira biliyon 40 ko kisal cede hokki hukuma INEC famɗi sanne ha o wangini wi'ugo ɓe famɗi to en himi no Nigeria habdata e saɗirma biliyon 40 sodata kare kuɗe dogginki cuɓi. O ɓesdi e wi'ugo cuɓi ha Nigeria latti yebre teddunde marnde saman, ngam non hukuma cuɓi hanani heɓugo fesare cede. Ngam non min laari hani en ɗaɓɓita miliyonji 129 nden min wodi ɗareji ko sawi no min mbarata cede ɗen. Wi'ugo farfesa Mahmoud Yakub. Adamu Ibrahim o maskiɗo dow ko larani fiji siyasa ha Nigeria nda ko o wi. ɗo ya banni man ɓuri, ngam ko waɗi mi hokki hujja am ha dow banni ummatore jotta ɗuuɗi ha lesdi ɗo, kuma gureji ɗuuɗi, ngam hugoɓe cede ɗuɗɗum kanjum on waɗata wakkati zaɓe himɓe heɓatako matsala. Ngam laarugo iri cuɓi ko salino sei a laara har jamdi gotel babeji fere je ɓe sakkinta cuɓi sei a tawa har wakkati mai ɓe waddai kare kugal. Ngam ɗume? Ngam famɗugo kare kugal. Sei a laara kowa ɗo rena wakkati go ha jemma laata cewa babeji fere ma ɓe timminai cuɓi. Miɗo yi'a ɗo pat ko waddata iri ɗo mai soinde hokkugo ɓe kare bana cede ko he'ata ɓe ha dow wakkati zaɓe. So min miɗo goyi ɓaawo ha dow gomnati hokka ɓe cede je ko ɓe tefata ha wakkati ko ɓe naftirta be mai. Seni bana Muhammad Ahmad Aliyu oɗon laara wala aibe to hukuma cuɓi heɓi ɓesdari cede dogginirgal kuɗe maɓɓe. Alamin ayi hukuma cuɓi leddi Nigeria ɗum hukuma on nga taskitata nden dogginta cuɓi ha leddi ɗo. Nden bo ɓurna fu ko waɗi ɓe salti ko ɓe wi cede ɗe ke'ataɓe kanjum on ngam ɓe fuɗɗitan waɗugo rejista himɓe hesɓe ɓe ngaɗayno. Nden wodi bo to ɗum numtanno hidde zaɓe ko sali ko ɓawo zaɓe man wodi saggarle en yehi ɗo wula officeji INEC mai musamman ma ha hirnankere leddi ndi. To kanjum on ɓe gi'ata bano hitande nde 2025 kanjum hitande nde ɓe wawata ɓe mahita ha ɓe timmina ɓe taskana cuɓi garoji inchallah. Nder kuuɗe ko o wi hukuma cuɓi man barata hauti e rijista golloɓe cuɓi feere e taskuki cuɓi diwe feere e sodugo kare cuɓi kesi e wo'inki ofisji hukumaji cuɓi ha hukuma pamari lesdi Nigeria no foti. Haragare o wi hitande 2025 hitande on ko hani ɓe ndaro darde sotto ngam taskaramji cuɓi hitande 2025. Al-Amin giɗaɗo jada Kode Radio International iga Abuja, Nigeria.